يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموني شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموني شفنا وويل الله تجدغو oburni daha taga kahunuma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeña windere feñjay ɓataake bindaɗo njeslaare nogase jeeɗiɗi silto hitande ujune ɗe nogase tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala moni kalɗo woni min calmini ɗum min juurima ɗum min duwanima ɗum min ñaakima ɗum duwaw en mbi ɓural e kisal e yaajede en jurume cellal iwgal to gueno yo duumo e men bijahi annabi men tedduɗo mo jami kisi goni musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe eɗen gandino gasi jeeɗiɗi hande windere nde kala ne mawnina oɗo henna jamma jibinede annabi men tedduɗo korsuɗo men ɗo mo jamiɗen en juule kala sahade tawno julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam wayi kono baliyel tinis firti ko baliyel buntu sa fiye ɓalal koyema artata kala ko mbiɗa e annabi o moƴƴere koyema faati saabu annabi o ko keɓɗo moƴƴere ha timmi allah koko rokkimo kala ha timmi beele an nafma noon juula e makko walla mantamo walla kaala e makko moƴƴi arta e ma wonanma neema wonanma ɓural e moƴƴere ɗum woni hande ko yimɓe mbaɗata ko kono kadi eɗen jiiɗi waajotoɓe ɓe garta e jikkuji ha tenti sukaɓe e jinnaɓe ɓe garta e nehdi hakkude sukaɓe e jinnaɓe sukaɓe ne mbiye nehaaka kono kadi jinnaɓe ne nehirtani moƴƴani so wonti jinnaɗo nehirta ko kuddi ƴattoje piile purali purkitali on suko so mawni ko noon nehirto sannodde ɓiye ko ma luuka sannelamo galle kaaren ko ma peekoɗa so waɗi hunde ko ma peekoɗa saɗa fiyamo ko ma peekoɗa kala kaɗa wadda e makko ma peekoɗa ƴattoɗa ɓiye e nder rendo foof ɓiye nodduma mbiya accam cortina ƴattoɗa ɗum e nder yimɓe kala kuɗa ɗum e nder yimɓe kala an nel ɗum galle kaari en nela ɗum dande dow e nder yimɓe kala ko an nehirimo ndi neeti tinnoɗen mehen saabu nabi sallam o wi ko jomiraɗo o tagimo moƴƴini nehdi makko ɗum o wasori wawno wiide allah waɗimo annabi allah waɗimo nelaɗo inde allah ɗo haala kala inde makko haale allah yamiri yo juule kanko de ko nelaɗo ɓurɗo moƴƴude windere so wonano kanko e gorata e aduna o wawno wasorade ko heewi kono ala ko wasiya goto o wasori holɗum hen o wi ko allah tagimo moƴƴini nehdi makko nehdi woni kala nehdi woni kala ko mbawɗa e aduna so alda e nehdi yahata
sa yiɗi mo waɗa gande aduna ɗe pop so Allah daynedi yahata sa yiɗi mbawa football aduna o kala so Allah daynedi yahata sa yiɗi gona yimiyanke windere nde kala so Allah daynedi yahata daron windere nde ɓe ngala nehdi ɓe no cifori koɓe mbawi ko kala ko zéro neɗɗo kala ko mbawɗa wonde aduna sa Allah daynedi ko zéro nedi woni kala jinnaɓe garte nehde e moƴƴere sukaɓe ɓe mahoye jinnaɓe e moƴƴere neɗɗo wawa nehde ɓiyum e ƴattoje kuddi e piile e purkitali e purƴinali a wawon mawɓe ɓe hande ko ɗo caɗille goni mawɗo mo nehaki nehata mawɗo mo nehaki nehata mo nehaki e konngol mawɗo mo nehaki e konngol nehaki e haala somo haala makko nehaki somo haalde joom galle makko nehaki joom galle makko sen haalde makko nehaki somo haalde ɓiɓɓe makko nehaki ɓiɓɓe makko mbawa nehade e makko nehdi fuɗɗoto koye neɗɗo an guilay haala ma no kaldirta e neɗɗo no jaltinirta konngol no miccorɗa mboɗo haalna ɓiyam de kaldami kono mi ƴeewa no kaldirmi e makko saabu janggo ko nango kan haala o watta haalduɗum e goɗɗo ɗum woni nehdi ceam ngam barke oɗo jamma annabi o sallah sallam tinnoɗe mbajoɗen koye meɗen enen kala ƴeewen nehetade koye meɗen ceerno Khali Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi yettima mi yettanimama Allah moƴƴere eɗen calmina musidɗo men ceerno Oumar Ba wi kuɓɓuɗo Ba ceerno Oumar Ba kuɓɓuɗo Ba enen jangguitanno dumguru alpha ɗo machallah gorko moƴƴo to dañcaɗi ɗo min pawi calminali duɗal ceerno Mouhamadoul Amin li to dumguru alpha foof e dow indema an kuɓɓuɗo Ba ya wuuro ko heewi ɗum noon dendagal windere nde e dendagal bandiraɓe hettiyanko men pop calminama juurama jettama ceerno Khalidou bisimilla maɗa assalamu aleykum wa rahmatullah calmina bandiraɓe gan saga garen e jewte meɗen ceerno Khalidou yimoɓe gulle nayoɗe ngame jammaji ɓennede borodo winde وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ceerno Abdullahi Seydi Saar mi salmiti mama mi weltani mama mi ñagani mama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo welu ya Allah wone ma en jetti Allah en juuli nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal julɗo kono en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodade men e oɗo ɗum caggal jinnaɓe men en dewni hen ceerno men guiɗo men sehil men ceerno alhaji ceerno Mahmoudou Belli Baye en calminimo en juurimomo en duwima nde Allah junnar gurdam makko en ñaguimomo du'aw en calmini ceerno men kaw men sehil men ceerno Khalilou Mbaye yo Allah junnu gurdam lowa cellal ha heewa en calmini ɗon guiɗo meɗen guiƴi meɗen kadi ceerno Abdullahi Khalilou Mbaye so ɗum yewti en calmini guiɗo men sehil men jaatigui men moƴƴo mo Allah moƴƴini Karay Siré tedduɗo teddinowo jaɓɓotoɗo duusowo hono ceerno Ahmadou Diago nawtaten mo koto Agnam Liduɓe mo ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jettiramo Allah no feewi walla hen saaha nawtamo to Dabiya en calmini bani men debbo biyeteɗo Kajja Mbaye taweteɗo ɗo Sanwa ɗo kono noon nawteten mo ko ha Kanel debbo moƴƴo debbo Karay Siré debbo julɗo debbo muñƴo debbo ƴoƴƴo alhamdulillahi rabbil alamin en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko yo Allah moƴƴinan mo battane de caggal judde gurdam en calmini sehil makko biyeteɗo Astou Diaw taw jeyakoto ɓogge caggal ɗum en calmini guiɗi men sehil men mo ganduɗa ko jiɗirɗen Allah mo jiɗirɗen Allah biyeteɗo Hawwa Sow jeeyaɗo tri yimme kono taweteɗo ɗo e Paris Haruna Sow Jaaliguel Ahmadou Sangote Luppe Paté ɓe fof en calminiɓe eɓe tawe ɗo e Paris to Tarab ɗo en calmini
musidɓe men taw ko seeremɓe anduɓe moƴƴuɓe ne kay hono ceerno mouhammadou kane mo ganduɗa jeeya ko sadel, ceerno mouhammadou diallo kanel, ceerno mahmoudou ba madina gounas, ceerno ahmadou ba to ɓundu. ɓe fof ko moƴƴuɓe kadi ko anduɓe, yo allah jonnu gurdam mabɓe. Ifra Sall, Alhassane Ndiaye, ɓe kala calminama. En calmini jaaregui men to Elbef, Ifra Karfa Sow e cuddiɗo makko Hawa Sow e cuddiɗo makko Tokoso o hono Faatumata Bakku Gueye. Seyni Karfa Sow ko mawniku e joom suudu mum Aïssa Soumare, ɓe ko tedduɓe teddinoɓe wawɓe teddinde, yo Allah junnu gurdam. En calmini Zeynaba en ɗiɗo, hay goto e mabɓe en goppani. En calmini jaatigui men ɗo Evro ɗo hono Gaynde Diago, gorko moƴƴo, kono en calmini gonɗo sababu gandodiral men e makko hono cuddiɗo makko moƴƴo hono Hawa Konté, kono en goppani cukalel makko Kumba Modi Pam, taw kamɓe ɓeɗo nawtetenɓe koto Dundu kono ɓe tawe ɗo e Evro. Ba Moussa Pam e sohna mum Aissatou Sar ɓeɗo koto Jafan Soro kum nawtete ceerno Yahya Guissé e sohna mum sohna Guedda Guissé, ɓeɗo nawteten ɗum kadi koto Dundu. Sohna Salmata Ndiaye jibinaɗo Diop en calminiɓe ta toon to Matam e toon to Boyinaji. En calmini mawɗo moƴƴo porsinɗo en jiɗɗuɗo en Allah, taw ko julɗo dewo Allah timmuɗo, o wiyete ko Oumou Touré. En calminimo no fewi, kono en calmini bani men debbo Aissata Abdullahi Sy e joom galle mum ceerno Abdoulaye Diop. Mi salmini badiraguelam, yo Allah wurnu. En calmini sohna Aissatou Wele jeeyaɗo to Jowol kono taweteɗo ɗo en e Paris e joom galle mum ceerno Hamme Sy. Ibrahima Sy e jeegu, mi salmini tokara nene hono Zeynaba Hamme Sy, musidɗam Samba Dia. En calmini baba Abdourahmani Diop taweteɗo to Doro kono jeeyaɗo to Soringo koye jinnaɓe jeeya. En calmini Jeebu Dia mo ganduɗa jeeya koto babaɓe, kono omo hoɗi nokku biyeteɗo Nouadhibou, kono hande o omo tawe e jillu makko taw ko ɗo e Paris. Yo Allah junnu gurdam, yo Allah humto haaju. Debbo moƴƴo, debbo ƴoƴƴo, debbo paggiɗo, alhamdulillah, yo Allah yommo moƴƴere, yo Allah humto haajuji ɗi kala. En calmini Bandel Silla taw jeeyaɗo to Somana. En calmini Binta Oumar Diop toon to Mauritanie. Bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe, kala mo jejjiɗɗen en jafnima. Mi salmini banam debbo Mariam Nia ha to galle men ɗo, yo Allah junnu gurdam. Ɗum noon Seydi Sar, haala ka fuɗɗima hewde kono aɗa heewi wiide ko hen jeeya. Ɗum noon ko ɗo kanneten, kono en jejjitta mawɗo men moƴƴo jinnaɗo men hono baba Abou Hawa Abou Niane taweteɗo toon to Amérique. En calminimo, en juurimomo no fewi, en ñaaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko. Ɗum noon Seydi Sar, konngol arti e ma, ciftina en to jarannoɗen e on saha jokken golle. A jarama ceerno Khalid Abdullahi Sy, golle ma jooɗi peewi ko noon tigui, calminalɗi ko hen jeeya nde tawno salminteɓe kadi alhamdulillah ɓe calminaka kadi inde men ɓe yoɓe gandu kamɓe kala ndendi yewtere nde inchallah nanɗo hen inde mo nanani kala firtani mo nanani kala koko joña ala won goɗɗo banggue ɓurɗo yidde ɓurɗo tinde ɓurɗo nangude mo inde mum haalaka, ko noon kadi eɗen tini ɗum sanne. moni foof ɗo woni eɗen tini ɗum ɗon, eɗen tinti ɗum kadi e yewtere nde machallah, nde tawno moni kala ne jaggi hen. Kono kadi eɗen jiiɗi bandiraɓe ɓe mbatta tafde dinguire, ɓe ngala haala, ɓe ƴeewa yiɗɓe kadi yewtere nde e jewte ɗe mbaɗɗum hen. Nde tawno eɗen gandi Jayde Weltare TV ene jogui ƴogirɗe jayndeli maɗi gon hedde jeenayyi, kanje kala ɗo saaha koɗe kewɗe, waɗi hen ujunnaje tan, waɗi hen badɗe ujunnaje ɗiɗi yimɓe koɗe kewɗe, hay goto wawa haalde hen. Kono caɗele ɗe liyeji ɗi saaha ne boona kadi saaha min donka nandude yimɓe, saabu wonɗo yettoto a wawa nandude neɗɗo, yimɓe lakna no fewi no fewi, ɓe cikka mata min jiiɗa heññude ɓe hen, kono ala amin ñagui hen yafuya no fewi. Eɗen mbasiyi tan
yimɓe kala neldowo yimɓe privé ko heewi wat dingiral tan guitta ko haalata ko moni kala naata hen jiɗɗo fof nana ɗum hen loratama hay goto wawa haalde dingue ka cokangal tan kala ko keɓɗa jolka ɗon poftina hoore maɗa jaaha ni tan foti inchallah moni kala naftoro moni kala woɗɗo rewri Allah moni kala woɗɗo walliri kono ceerno Khalid tan min arɗo jaran ɗen eɗen jetta eɗen jara kala daraniɗo almudago kala daraniɗo almudago eɗen jetta eɗen jara ɗum saabu ɗum ɗo ko almudago waɗi ɗum kadi oɗo jamma payaɗo kadi ko almudago wurtinta ɗum kala hande ñantotoɗo yo mbaɗa yaaha mawludu nayimo ko almudago kala kadi hande beltortoɗo diine l'islam weltorto ko almudago ɗum noon a wawa yidde l'islam taw yiiɗa almudago a wawa ɓamtude l'islam taw ɓamtani almudago tawno ko ɗon woni koninkoɓe l'islam ɗum noon tinnoɗen ɓeɗe sukaɓe almu wonɓe booli saɗi l'islam sa fotte cukalel ala paɗe nannumo bitik connam paɗe ala ko bonnantuma haydara woto ƴattomo woto yennumo Allah bonni kon oɗon jeelota oɗon cuncunca haajuma ala hen nawmo e bitik connam pantulo e simis walla kilot dokkamo o yaaha bolol makko walla nawamo e restaurant o haccito ha rendu he o yaha walla wotto o yaha haajuma ala hen ko heddi ko ɗum ko kanko e ceerno makko an wat devoir makko poɗɗa wadde ko ɗon jetteten jaren sohna Rahmatullahi Gueye to Italie debbo dariɗo jiɗɗo almuɓe ha woni gonga jiɗɗo baydaji ha woni gonga mijontoɗo ɓeɗo sukaɓe almuɓe peeje e kala sa guitto ngalmum ne wallita konɗo almu kon ceerno e Abdoul Maliki mo ganduɗa kañumne darde mum famɗani tawte to New York mo mbiyami bamum baydaji ɗo jiiɗa hoore nde foof woni hen ko konɗo almu kon holno koɓe ballirte guila e gueɗe mabɓe e gurna mabɓe ko nonne kadi sohna Haji Saar mawni meɗen to leydi France kala jiɗɗo almuɓe eɗen teddini ɗum hande yewtere nde kala ballitowo almuɓe eɗen teddini ɗum yewtere nde fabion ngaji nan ɗon sodde poɗɗe guila e paali nan ɗon duɗe ɗe ne poti wadde pharmacie ji mbaɗa boîte de pharmacie jaaha pharmacie cooda leɗɗe paali adde nanne hen cooda alcool banda nanne hen so cukaliguel gañimi guel safre ɗum eɗen poti wawde wadde ɗum kala duɗal ceernajo eɗen poti wadde feere ɗum boîte de pharmacie mawɗo aɗa iwa caggal eɗaɗa cooda leɗɗe ha heewa gadda nanna hen cooden famille ngaji ha heewa mbaɗen hen leece ha heewa mbaɗen hen moƴƴanen sukaɓe janggo ko ɓeɗo beltinta en sen belsidima ha ɗum ɗo majji holto paaɗen a yiiɗa ɓiye janggoya toon mi yiiɗa ɓiyam jangga goɗɗo yiiɗa ɓiyam jangga sotobo no wayani kono sa moƴƴinimi moƴƴini goɗɗo moƴƴini tan moƴƴat aɗa yiiɗi silkanede qur'ana aɗa yiiɗi windanede aya aɗa yiiɗi waɗanede duwaw aɗa yiiɗi indema haale so Allah ne haale kono a yiiɗa wallude almuɓe wona gonga goppen yidde tinede taw en ballata goppen yidde tinede taw en ballata ballen almuɓe no guurdi gurdam moƴƴam aduna men yaara yeeso ɗum woni yidde l'islam woto jitkino ɗen woto kollen tinede woto kollen mawmaw woto kollen yidde andede kollen yidde wadde ɗum woni ko nafata en nafa almuɓe nafa en janggo jaren yeeso sen jiyande ko wayno Touba en Tivaouane en Kaolack en sukaɓe almuɓe ɗo ɓe jeehi fof ɓe gartira kawguel qur'ana ko wallete wona haydara kala ko walla wonat kala ko walla wonat kala ko wallaka haysene ƴoƴi haysene fini haysene wiyta haqqille yahata guitten guertoɗe men baali men beyi men nayyi men kala mbaɗen hen cakkaji men comci men mbaɗen hen goto men fof ne bonna haalisa heewa kono ala mbatten tan koye gueɗe goɗɗe ɗum noon en teddiniri yewtere nde hande kala jiɗɗo almudago ceerno Khalid Abdullahi Sy jarano ɗen annabi Yusufa haaldi e lamɗo o nde o ari to lamɗo o adi haalde ko arab o salmini lamɗo koye ɗemgal arab ɗum haawi lamɗo o holi ngal ɗo hen ɗemgal o rewni hen ɗemɗe goɗɗe haw folti lamɗo o e ɗemɗe goɗɗe ɗe nananno ceerno Khalid bisimilla maɗa. wa aleykum ssalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi weltima kadi e oɗon ñalawma hande mo Allah artiri en e yewtere nde gownoɗen wadde en beltanima Allah no feewi ɗo mbiɗa jaranɗen ɗo ko ɗon tigui jaranoɗen kono noon ɗo puɗɗorɗen yewtere ɗo en calmini kawu Yaya calminimo no feewi ɗo woni fo en ñaguima Allah yo moƴƴere Allah heew e makko omo heewide saɗa neltirami konngol mboɗo ruttina e ma omo weltoɗon no feewi en ceertata e miijademo sa'ani garɗen ɗon ɗum noon en calminimo Seydi Saar
alhamdulillah annabi yusuf o haaldi e laamɗo o nde o yetti laamɗo o namdimo nde o yetti taw waadi ko salminde laamɗo o en kaali taw ko e ɗemgal arab laamɗo o wimo holngal ɗo ɗemgal o wi ngal ɗo ɗemgal ko ɗemgal babam tokoso ɗemgal wappañeɓam babam goto ne wiye ismail eyyi ko mam makko noon kono kamɓe ko noon ɓe mbiyata ismaila o ko on jingal ɗo ɗemgal caggal ɗum noon o rutti kadi o haalni laamɗo o ɗemgal gongal biyetegal abraniyu laamɗo o wimo holingal ɗo ɗemgal ne o wi ngal ɗo ɗemgal ko ɗemgal waabiraɓam babam jibinɗomi o e jibinɗo on o e jibinɗo on mawɗo o waabiraɓam annabi yaqub e annabi ishaq e annabi ibrahima ko ɓen jeeyi ngal ɗo ɗemgal laamɗo o e on sahani haala capanɗe jeeɗiɗi mbiɗen ɗemgal kono o anda ɗeɗo ɗemɗe ɗiɗi ɗe yusufa haalanimo e te kadi capanɗe jeeɗiɗi ɗemgal ɗe ganduɗa laamɗo ne haala ɗumen kala hen ɗemgal ngal o huccine yusuf gam haaldude e mum ngal ɗon ɗemgal yusuf jaabomo e nder ɗen ɗon ɗemɗe wadde yusuf ene nana capanɗe jeeɗiɗi ɗemgal ɗe ganduɗa ko laamɗo o nanata ɗumen ene haala ɗumen yusuf ene nana ɗen foof ene nana ɗen foof fiiri ko ene jaabomo hay sinno ni aldano e majje kala hen ngal o haali yusuf jaabomo ɗo dariɗo kono yusuf haalnimo ɗemɗe ɗiɗi ɗe addi ɗe o wawade o andade o meeɗani nande ɗe seydi sar laamɗo o haawa e habaru yusuf no wayi famɗude duuɓi ni e on saaha ko duuɓi capanɗe tati jogui ene andi ɗeɗo ɗemɗe foof ko ɗum kawis wonande mum ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno khaali abdoullahi sy kaw yayani salmitoma omo juuroma omo salminma omo yettuma kankoye miñiko en e mawniko en kala ko neɗɗo jiɗɗoma ha woni gonga somo heɗoma wonata koye signude ndeysan eskey kaw yahya ba joom histoire gorko payodinɗo labɗoriɗo jurumdero e laaro bandum tan guitumum gadda gonɗi gam jurum ceerno haalidou ɗemgal wawde ɗemde koye nema jeeya kala jiiɗa neɗɗo bawɗo ɗemde kewɗe a yi neɗɗo mo Allah rokki nema a yi neɗɗo mo Allah ustani teddedi saabu kala ɗo ari ko ɗo no jeeya kala ɗo ari ko ɗo no jeeya kala nanowo ɗemgal annana wolof annana sarakullere annana pular annana joolare annana serrare annana kala ɗo garɗa e nokku ko ɗon jeeyɗa annana safrore sa ari safrore tan ko he mabɓe jeeyɗa annana pular sa haali pular tan koye mabɓe jeeyɗa nande ɗemgal jeeya koye nema ɗum woni addi ambassadeur sa nani ambassadeur tan nomama e leydi kono nanowo ɗemɗe bawɗo wadde communiqué e ndin leydi e leyɗel taariɗ ɗon jaaru ɗemɗe nde tawno ɗemgal ko hunde wande fayda saabu nandirde yimɓe ko ɗum yaññata hunde sa yi wone yimɓe ne jaawi nanude yimɓe e diinel islam ko banggue ɗemɗe saabu bawɗo laɓɓinde e ɗemɗe goɗɗe foof ɓuuri wawde fodde yimɓe ceerno haalidou hunde wande fayida ceerno haalidou laamɗo o haalde yusuf ka haala ko yusuf wajotono to kaso to beele ko ɗum annabagal walla ala ko lamderagu tan seydi sar mi salminima laawol gongol mi weltanimama no feewi e namde maɗa kadi payodinde alhamdulillah laamɗo o haaldi e yusuf kaɗo haala ka kalɗen yusuf o woni to kaso to omo nodda yimɓe wonnoɓe kasoɓe e dewal Allah taw koto nder kaso to konguɗi ɗiɗi gari hen ko waɗanno ko noddannoɓe e dewal Allah ko wiyama ene wawi ko dokkonoɗo toon annabagal ko adi duuɓi 4 eɗen gandi annabagal heewi arde ko e sahande annabi o dañi duuɓi 4 hay sinno won rokkaɓe ko adi ɗum
ko ɓuri heewde ko ɓuri jaalade ko annabagal arata koye duuɓi 4 ko nden yettoto annabi o ko ɓuri heewde. wiyama imma Yusuf koko rokka annabagal ko adinde ina heɓa duuɓi 4 walla so ɗum ala ko wonno e wadde ko laaɓ ndeeru taw ko e diina waabiraɓe makko e aada anduɓe. kono noon no sifori fof alhamdulillah wonnoɓe e nder kasoɓe kamɓe pop ɓe goni gonɗinɓe Allah. kala mo wonduno toon jaaɓi Allah gonɗini Allah. nelal makko ngal Allah nelnomo e Misra ngal adori ko kaso kanko nabiyullah Yusuf. yo yaw fewnoya wonɓe kasoɓe, so fewni wonɓe kasoɓe ha gasni o artata ka wuro ga o fewna e wonɓe wuro ɓe. wonɓe kasoɓe noon nelal makko toon timmi yettima. ɓen ɗon wonɓe kaso noon ko ɓen ɓurata daranademo e walludemo to banggue golle leydi ndi e to banggue diina o kala. e hoddiro Allah lamɗo o ɓe kaldi koɓe kaldi koɓe gasni. lamɗo o heɓɓiti wi bisimilla maɗa ɗo Allah wi falamma kallamuhu qala innaka al yawma ladayna makinun amin. bisimilla maɗa, bisimilla ma an kay e oɗo ñalawma hande ka neɗɗo mo ganduɗa aɗa joguiɗo henne place, aɗa joguiɗo darorgal, aɗa joguiɗo hoolare. bisimilla ma, ɗo ko galle ma, ɗo ko nokku ma, yiyande ko yiyande ma, golle ko golle ma, yamirore ko yamirore ma, kaɗgol koko kaɗɗa. lamɗo o wimo dani kanko nabiyullah Yusuf bisimilla ma, ɗo ko anji, bisimilla ma. Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. est ce que ceerno Khalidou lamɗo de so bismirima ni hen neɗɗo andu a hiisi, andu a hiisi kadi a woni e ndenka. ɗum ɗo foof noon addi ɗum ko laaɓal, addi ɗum ko laaɓal Yusuf. so tununoɗo wonno o wawa dañde ɗeɗo hen gueɗe. ceerno Khalidou lamɗo o bismima Yusuf ko lamɗo o arti e koyɗol ngol holno haaldi ɗum e Yusufa ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama, mi weltanimama no feewi. yo Allah yoɓe moƴƴere. eyyi ko ni lamɗo o wimo, lamɗo o wimo ay ɗo aɗa joguiɗo jipporgal mawgal, aɗa joguiɗo martaba mawɗo, aɗa joguiɗo hoolare mawde mawde mawde. joni noon Yusuf mbeɗa jogui yiyande hade men wadde hunde foof jinnomi ko gartanami e koyɗolam he mi nana ngol taw ko e ɗemgal ma nanmi, mi nana koyɗol ngol taw ko e ɗemgal ma nanmi, ɗum jinmi wadde. kono noon saɗa fira koyɗol ngol jinmi ko nodduɗo dendagal firtoɓe koyɗi ronkunoɓe firtude koyɗolam ngol ɓe daroɗa pirtanami koyɗol ngol mi nanira noppam taw ko e hunoko ma ummi, e kadi kamɓe firtannoɓe koyɗe ɓe pop ɓe nana, kamɓe wajiɓe mabɓe ɓe gara ɓe keɗo ko kalta ko. Seydi Saar Yusuf wi ɗum baasi ala hen. o wi ɗum noon Yusuf firanam koyɗolam ngol ha gasna, jaaha poftoyoɗa, mi noddaɓe ɓe gara, soɓe gari jalta kadi pirtagol e yeeso mabɓe. kanko lamɗo o to joɗiɗo, kanko lamɗo o to joɗiɗo Rayyan bunil Walide o wiyete. o wi joni firanam koyɗol ngol mi nanira ɗum noppam. Yusuf wi jiinoɗa ko nayi jeeɗiɗi payɗi e nayi jeeɗiɗi pooƴƴi, nayi jeeɗiɗi pooƴƴi ɗi ndinki nayi jeeɗiɗi payɗi ɗi, taw noon koɗi ndinki ɗin ko ustani e poñjam majji haydara. jiinoɗa ko butali jeeɗiɗi pooƴƴi ɗi ganduɗa ko jorɗi, ɗi piili e butali jeeɗiɗi kecci dondiɗi ɓiɓɓe mumen, ɗi jorni ɗin ɗi guitti ko wonno e mumen ko hecciɗi ko. lamɗo wi ko ɗum tigui jiinomi. o wi firata de ko duuɓi jeeɗiɗi garoji yeeso men ɗo ɗi, ko duuɓi jeeɗiɗi ɗi ganduɗa koko toɓata koko ilata.
yo reme ha heewa woto demal ngal darto sibi jeeɗiɗi goɗɗi garoji caggal ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi ɗi ɗin ɗon duuɓi toɓata ilata ko duuɓi muusɗi kamniɗi mettuɗi ɗum ko joguɗi ko woyde e majji ma muus jonnon ko ɗiga jeeɗiɗi ko remete e mumen ko ɗum jogoyto ɗi e duuɓi jeeɗiɗi ko ɗum woni ko koyɗol ma ngol firata kanko laamɗo o wi ko ɗum ɗo tigi ko kalɗa ho kay haymo anda haydara ne andi no ombodiri e koyɗol ngol te ko ɗum ɗo woni koɓe donkuno firde kamɓe foof ɗum noon ya suuduma poftoɗa so ɓooyoyima mi nodde taw kamɓe fof mi noddiɓe gaari on saaha garta kadi pirta koyɗol ngol e yeeso mabɓe Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que annabi yousufa ceerno haali abdoullahi sy yousuf caggal nde fofti e foftorde muɗum ɗo laamɗo yamiri yo fofto laamɗo yamiri wileɓe yonodde ngara wileɓe ngari laamɗo nana jooɗi annabi yousuf nanɗo henna holkoɓe kaldi ɗon e holno ɓe mbaddi ceerno haalidou. eyyi mi weltanimama no feewi Seydi Sar mi salmitimama kadi laawol gongol a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ɗo en calminiɗo sohna Jeebo Dia baɗɗo jillu mum ɗo e leydi he taw ɓoyta rutto to leydi Mauritanie debbo moƴƴo en ñaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko. Seydi Sar mi weltanimama no feewi namdal ma e on ɗon saaha kanko annabi Yousuf o foftoyima to nder nokku makko ha juutoyi laamɗo o noddi dendagal wileɓe ɓe gari ɓe darima yeeso laamɗo o wi yo Yousuf yaltina adde Yousuf yaltina adda dari wileɓe gari gardi e seremɓe mumen heɗɓe e allaji mumen bonɗiɗi kanko Yousuf o ari o darima yeeso laamɗo e on ɗon saaha Yousuf darima huccite e laamɗo kamɓe ɗe ɓe darima ɓe kuccite e laamɗo laamɗo nen to jooɗi ene huccite mabɓe kamɓe foof laamɗo o heɓɓiti wiwileɓe ɓe no goruɗon sibi kamɓe ko Yousuf firi koyɗol ngol ko kamɓe wileɓe ɓe hay goto mabɓe tinani Allah jiiɗi hay goto mum tinani tini tan ko ɓurɓe takkade e laamɗo o koyɗol ngol firama kono ɗo to noddiɓe kamɓe foof eɓe dari kamɓe wileɓe ɓe ganda koyɗol ngol firama ala ɓe tinani allaji mabɓe ɗi heɗɓe hen ɓe nene gondi e wileɓe ɓe ganda koyɗol ngol firama Seydi Sar e hoddiro Allah kanko laamɗo o heɓɓiti o wi wileɓe ɓe onon kam no goruɗon koyɗolam ngol mi wino on de son pirani ngol ko kaso paɗon koyɗolam ngol to jaraton hen on piri walla on pirani kanko koyɗol makko firama o tini o faami o woni ko e feññinde ronkere ɓeɗo hay goto to hucci e mumen hankkadi ala ko mbawi sabi wona kamɓe tan o noddi ko heewi e yimɓe wuuro ngo ɓe darima omo holla yimɓe wuuro ɓe ronkere ɓeɗo hay hunde mbawa ɓayde donki firde koyɗol makko kanko noon o yaari ɗum o miiji wona noon ɓe mbawa ala ɓe mbawana ɗum ɗo sibi ɗum ɗo ko Yousuf jeeyi e hoddiro Allah o lamdiɓe ɓe donki haalde koyɗol ngol ɓe kaali koɓe kalanno ɗum ɗo de ko adagasu ahlam ɗum ɗo ko camtarle koyɗi wona koyɗi ɗiya ko koyɗi tan dabbude jahoji haaji mumen pirotako Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno haalidou noon tigui saabu saaha wonko kewata e galle lamorgo ha wona balɗe ɗiɗi balɗe tati saaha ne yaaha yontere nde kabaru mum fuɗɗo sakade yetto jaydiyankoɓe galle lamorgo ne way noon e kala saaha ceerno haalidou caggal wileɓe gaari Yousuf ne heeɗi ko laamɗo o haaldata e mabɓe kamɓe wileɓe ɓe
e kamɓe wile ɓe hakkunoɓe holkoɓe kaldi e holkoɓe kalde lamɗo ceerno Khalid. Seydi Sar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, en beltima sanne sanne. Oɗo vocal en beltini ɗo ceerno Ousmane Niang to gijlon, kono ko minen jangguidi min gondi hedde duuɓi 27 ko gorko moƴƴo ganduɗo kay. En calmini kadi ceerno Mahmoudou Ly, on kadi ko minen jangguidi duuɓi keewi komin gondi alhamdulillah, ha joni min ceertani ko jinnaɗo noon to banggue enɗam to banggue kosam ko minen jangguidi ɗo soringo ɗo ko ɗon o jeeya. En calminiɓe kamɓe kala, kono noon en beltimo no feewi ceerno Abdoullahi. ay kanko Yousuf omo dari omo heeɗi ko lamɗo o haaldata e ɓeeɗo, lamɗo o ne haalda e mabɓe. ɗo ɓe dariɗo ɓe jogii ko gueɗe, ene waɗi ceede, ene waɗi ƴiye, ene waɗi goɗɗum e goɗɗum, kamɓe ko noon ɓe ƴeewirta kamɓe wileɓe ɓe. lamɗo wi joni joni koyɗelam yo fire, ɗum woni ɓe dutti caggal, ɓe dutti caggal, ɓe goni e ƴeewde, ɓe cari ceede maɓɓe, ɓe cari ƴiyon maɓɓe, ɓe goni e ƴeewde eɓe ndaara no ɓe mbaɗatno so ɓe jiiɗi firde koyɗi, ɓe goni e wadde noon Seydi Sar. ɓe mbaɗi koɓe mbaɗatno fof, ɓe jirli koɓe jirlanno, ɓe cari koɓe caranno, ala fof no ɓe mbaɗani. ɓe donki yiitude ngol ɗo koyɗol e sirruji maɓɓe kamɓe ɓeeɗo wileɓe mawɓe. eɓe gandi noon eɓe jogii kulol, so ɓe jiitani ngol ɗo koyɗol holko jogori heftade ɓe e nder hen. ɗum waɗi koɓe ponno wadde hen tan ɓe garta e lamɗo o mintaji, ɓe mbaɗani ɗum tan, ɓe jokki seeɗa, ɓe ɓeydi tinnare maɓɓe, ɓe noddi seyɗineji maɓɓe, ɓe noddi mamiraɓe maɓɓe noɓe kewno waɗirde. ala fof ko gasaniɓe e firde ngol ɗo koyɗol. taw noon seerenɓe maɓɓe mawɓe hettuɓe allaji maɓɓe ɗi ene jiimi e maɓɓe, ene mbiya tinnoɗe de so jiitani ngol ɗo koyɗol ko koyere mawɗo wonanta en. minen emin gandi mo addi ɗo yo firamo koyɗo suwa haalde, kono emin gandimo ngel ɗo cukalel biyeteguel Yousuf, ngel ɗo amin gandi ɗum, ngel ɗo min jiiɗa ngel firta koyɗi ɗi, firtude maggel koyɗi ɗi ko koyere wonande en, allaji men ɗi fof ko guittiteɗi. eyyi ngel ɗo ko ɗum tan addi ɗum e leydi he, firtude dewal men Allah ngal, firtude diine men o, ɗum addi ngel. ɗum noon tinnoɗe beele oɗon pirta koyɗol ngol, ɓenne taroɓe ene kaala kan ɗon haala. kono ɓe donki firtude koyɗol ngol, ɓe gasni, ɓe garti alay saago ɓe garta e lamɗo, ɓe donki firtude koyɗol ngol Seydi Sar. konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou, ɗin konnguɗi aɗa andi ko konnguɗi hefreɓe, aɗa andi Afrique central ha wonni e Afrique de l'Ouest. joni kamɓe puɗɗima finde no feewi no feewi no feewi, nde tawno l'islam naati toon tigui rigui. nden ɓe mbiyanno ɓe natti toɓede walla ustima, ɗum ko caggal nde julɓe keewi e leydi ndi batti salliginade ne juula. ɗum jeeyi sababu koɓe dañatno ko usti, koɓe toɓetno ko usti, bone naate mabɓe. est ce que aɗum seyɗani so memi ɓernde neɗɗo tan gasi. allahu akbar, machallah. ceerno Khalidou, est ce que annabi Yousuf caggal nde wileɓe donki ko lamɗo o wiɓe ɗon, ceerno Khalidou? Seydi Sar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. est ce que Yousuf en dañi e oɗo ñalawma hande balɗe 3 ko puɗɗiɗen Yousuf Seydi Sar. ñalawma hande o somi juumani ko hande dañen balɗe 3 ko puɗɗiɗen Yousuf. hay annabi goto en meeɗa wadde ko foti dani hewde. hay baba Adama ene hewno, kono ko balɗe 16 korka gaynuɗen mo, ñalawma battuɗo 16 korka. Yousuf hande en dañi balɗe 3. est ce que Yousuf e on saaha ɓe garti e lamɗo o, kamɓe wileɓe ɓe, ɓe kucciti e lamɗo o, ɓe mbimo minen de min noddi dendagal
mawɓe amen e seeremɓe amen min noddi seyɗineji min kewno wallitade ko toon min kewno noddude ballal min mbaɗi fop kala ɗo min memanno ha min jiita hunde min memi kono min jiitani ngol ɗo koyɗol ngol jeeya ko e koyɗi ɗi pirotako komin gandi hen ko ngol ɗo koyɗol ngol firotako ngol jeeya ko e koyɗi ɗi pirotako e hoddire Allah lamɗo o wona jalde firotako ɓe mbi firotako lamɗo o huccite Yusuf o wi Yusuf ɗum noon alhaali arti e ma bisimilla ma ɗon e ɗon Yusuf wi so tawi ko koyɗol ngol koyɗuɗa mbiɗa jiiɗa ko nayi jeeɗiɗi pooƴƴi e nayi jeeɗiɗi payɗi nayi jeeɗiɗi pooƴƴi ɗi ndinki nayi jeeɗiɗi payɗi ɗi taw noon ala ko battini e poñjam majji butali jeeɗiɗi jorɗi piili e butali jeeɗiɗi kecci ɗi jorni ɗumen ha yori ɗum firata ko duuɓi jeeɗiɗi ɗi paaɗen ɗo ɗi ko duuɓi jeeɗiɗi toɓoji iloji yoreme ha heewa mofte sibi duuɓi jeeɗiɗi gariyoji caggal ɗin ɗon duuɓi jeeɗiɗi ko duuɓi jeeɗiɗi kokke toɓata ilata koye tampere tan wonete kala ko remano ga e ɗi ga duuɓi jeeɗiɗi ko ɗin ɗum ñamoyte e ɗi to duuɓi jeeɗiɗi caggal ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi e ɗi e jeeɗiɗi hawri 14 caggal ɗum ma hitande amo hitande nde ganduɗa koko ilata ilam ɗam meeɗa yiyede koko moƴƴata moƴƴere nde meeɗa yiyede so tawi remama nden hitande ma ar caggal duuɓi jeeɗiɗi ɗi ganduɗa ko kokke ɗi wadde mbatte hakkillaji ndemon duuɓi jeeɗiɗi keɗɗi e men ɗi duuɓi jeeɗiɗi keɗɗi caggal ɗi haade mumen arde sowona ɗum guura ga koko musata ko ɗum ɗo woni ko koyɗol ngol firata yimɓeɓe fof poɓɓi kelde Seydi Saar ko ɗon konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou so en kutorima annabi Yusufa ɗo haali ɗiɗo hen duuɓi kokke e oɗo hen amo ene gasa ma sag maaro wattu yeɓande men ma nebam wattu yeɓande men saabu hande ha ɗo gonɗen enen nder rendo men eɗen jogui maaje eɗen jogui leydi eɗen jogui nangue eɗen jogui galle kala waɗi sagataɓe ha wi tut kono lewru mayde kala ko ma cooda sag maaro ten sag maaro ne seeri sag gawri ne seeri gawri koni wawi wonde foof a fiyat ujunnaje 4 ha 5 maaro a yahat ujunnaje 3 ha ujunnaje 4 tene leydi ne woodi nangue ne woodi sagataɓe ne goodi ɗum ɗo hen holko saabi rendo men ngo wayni ceerno Khalidou caggal Yusuf haali e jeese yimɓeɓe ko ɓeydi hen kanko annabi Yusufa ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama kadi e namdama payodinɗe ɗe en calmini mawɗo men ceerno Oumar Mbodj jinnaɗo men moƴƴo en ñaguima Allah yo weeliyo Allah wone makko ɗo tan Seydi Saar e hoddiroji Allah e bawɗe mum wileɓe heddiɓe donki kono Yusuf haali e yeeso mabɓe ɓe nani yimɓeɓe foof poɓɓi kelle Yusuf heɓɓiti wi lamɗo duuɓi jeeɗiɗi ɗi cakan ala ko ndema tan woodi ko darde tan woodi ko golle tan goodi sibi ene jogori aroyde ma aduna o pop wona wuro ngo tan jogori dañde caɗele taw ene naftoro ko rema ko ala wuro ngo koko arata gure cawdiɗe ɗe pop hay gure goɗɗude ma garoyɗo jiggade sibi duuɓi kokke ɗi koko memoyta dendagal aduna o ala ɗo ɗum heddata deke hay gure goɗɗude leyɗele goɗɗude ma gar tawma ɗo ngam jiggade ɗum noon ko darde namdi ko ndema namdi wona fijirde wona seese ala ko doole pop mbaɗete hen ngam ɗum wawa dañede joni noon lamɗo heɓɓiti wimo kanko Yusuf joni famaha tara an nafal holno jiiruɗa no poɗɗen wadde holno poɗɗen wadde joni foof nene e jungo ma holno poɗɗen wadde o wimami haalane holno poɗɗen wadde ɗon e ɗon kanko lamɗo o
omo fewjuno 16 joɗɗo moƴƴo omo takkini sara makko kanko lamɗo o wi Yusuf argay o telli e danki makko ki o joɗino ki woni 16 makko o kanko lamɗo o fayi to Yusuf to o yetti ɗum yimɓeɓe pop ne dari wileɓe foof ne dari o ƴetti juuɗe makko ɗiɗi o weddi Yusuf jaggi juuɗe makko o daari Yusuf o weddi juuɗe makko ɗe ha to hoforde juuɗe Yusuf kañumne juuɗe mum pawi e hoforde juuɗe makko juuɗe mabɓe ɗiɗi natodiri eɓe kuccodiri o daari Yusuf o moosi o wi Yusuf joni gartuɗa e yam min sibi mi siftori mi meeɗi yiidema a meeɗi arde juurade ɗo babam lawol gotol mi siftori mi ƴetti cakka kalis mbaɗanmami e dande ma mbimi ɗum ɗo ko haada e ma kollumami mboɗo yinma joni noon mbadi ɗi arti e yam a yawa ngo ko joni yetti kam an aɗa wawi wade dani joni noon bisimilla ma ay oya 16 gonɗo sara 16 am o ko 16 ma bisimilla ma mi bismimama joni ar jooɗo ɗo ko jonde ma Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou ko Allah tan woni Allah kala ko wona Allah wonata Allah haɗuna firto ƴeewa Yusuf to immi to ko waɗa ko ɗo weddaɗo no yaltinirani ɗo addaɗo no natiri kaso no yaltiri e ɗo hande ɗo jogori wonde ɗo ceerno Khalidou heyi an keɗotoɗo yewtere nde gonɗo e gongde firtu guite ma sukkino noppi ma wona joni ko poɗɗe ɗoygol mbattuɗon ɗum firtu guite ma ɗe fin kettoɗa yewtere nde no moƴƴi kettoɗa nde no moƴƴi ma dañ hen lappi pine ɓamtare ɗi ne ɓamtuma ɗo gonɗa kala soye dewgal ma soye golle ma soye rendo ma soye gonka ma soye gonagal ma dañ kene ɓamtuma ceerno Khalidou ko lamɗo o waɗani Yusuf caggal ngal ɗo teddugal. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya wone jaam en calminiɗo en Abdourahmani Amadou Belli Mbayi ɗo galle ceerno Mahmoud ɗo ko giƴi meɗen ko musidɗo meɗen ko neɗɗo moƴƴo en ñaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko kanko e miñi ko en ceerno Mahamoud en ceerno Abdallahi en ha ceerno Saïdou en Seydi Saar mi weltanimama no feewi e namdal ma kadi ay ɗo lamɗo o wimo jooɗo e oɗo 16 ko an jeymo kanko Yusuf o taaɓi ha o yetti 16 o lamɗo o ne rewe makko lamɗo o nene ngabba e 16 mum wimi bisimilla jooɗo o ƴetti jungo makko kanko Yusuf hade makko jooɗade e oɗo 16 o ƴetti jungo makko o fawi e dow kiiɗo danki oɗo 16 o wayno jeeƴotoɗo seeɗa ni caggal makko kanko Yusuf taw noon woni sababu o ko miijo baba makko arti e makko wona o miijo baba makko no wayno jogori sifori toon de ala ko baba makko nde firanimo koyɗol ngol nde o haali nde baba makko wiyata la taqsusru o yaaka ala ikhwatik woto jangtono koyɗol ngol ɗo mawniraɓe maɓe kono baba makko taw firanimo koyɗol ngol holko firata sa tajidu minal ayyami firanimo koyɗol ngol ɗo ma dañoy e ñalaɗe garɗe ko ni mbayata ko ni mbayata ko ni mbayata ko ɗum ɗo wonata ko ni jonnon ko wonno e firandemo ko jonnon so a pop omo yiira koyɗol ngol guite makko fodde ko baba makko firannomo ko kanko nabiyullahi Yusuf kala ko baba makko wawno haalandemo ma dañoy ɗum ma ñalawma naggam ar ko ni wayata ma ñalawma naggam ar ko ni wayata so a pop omo yiya ko baba makko wonno e haalandemo ko oɗo 16 noon haade makko jooɗade e 16 he o ƴetti jungo makko o fawi e dow 16 he lamɗo o wima bisimilla jooɗo kanko o fawi jungo ngo e 16 he lamɗo o jooɗi woni e dardemo holko haɗimo jooɗade taw kanko o woni koye miijade ɗum ɗo baba makko haalninomo ɗum ndeɗo jonde o miiji ha o gasni
o rutti o rumti o faati e 16 he o yetti o rumti o totti 16 o caggal o jooɗi e 16 he lamɗo o daarimo. Seydi Sar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou jinnaɗo kala ene foti wadde sukaɓe mum orientation ngaji moƴƴi. ɗum ɗo henna o siftori ko bam makko haalanomo e gurdam makko ko orientation moƴƴo. suka foof yo jinna ɗum udditan ɗum demal rokkude ɗum sembe e gurdam ɓamtare yeeso muɗum. ceerno ko hunde nafoore. hanki eɗen gandi yewtere men yehino ha yettoyi waktu pawɗo nen Zeynabou Mbodj to mairie hanki holliti weltare mum mawde no feewi no feewi saabu yiddemo yewtere no siɗi wona heure-uji ɗiɗi saabu omo jogui tamum omo jogui hattan mum e duuɓi ɗi dowrɗade min mbi amina ya rabbi. ko ɗon calminten ceerno Mbakke e dendagal bandiraɓe kala. ceerno Khalidou ko rewi e golle mabɓe ɗon ɗo Youssouf e lamɗo o ceerno Khalidou. Seydi Sar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal. joni noon holko rewi hen e golle mabɓe ɗeɗo ɗone ɗon tan ɓe jeehi hankkadi wileɓe ɓe mbiyama yo jaa kadi kanko lamɗo o yamiri wileɓe hay goto woto darɓe hankkadi hay goto woto toppiɗoɓe hay goto woto hokkuɓe gueɗal yoɓe pamɗu e yimɓeɓe yo yimɓeɓe gandu ala koɓe mbawi haydara kamɓe e koɓe mbiyata ko allaji mabɓe ko hay hunde ɓe mbawa hay hunde ɓe gonani yo yimɓeɓe jeeboɓe woto mbattu e mabɓe hakkille siɓe gonirɗo tan ko ñamde jawɗele yimɓe haydara ɓe nafata. kono noon o fellitino sogdeɓe ko Youssouf wimo ala jarani woppuɓe oto sogde e hoddiro Allah lamɗo o huccita Youssouf. lamɗo wi Youssouf joni de hankadin golle ko golle ma an andi no golle gollirte an andi alhaali no wayata kono noon mi weltanimama addinimi weltanadema ko golle ɗe mbaɗɗa ɗe mbiɗa yaltara kaso so wona hunde nde laaɓi ko laaɓata ko noon min mi ronki famɗi ɗum kono noon mi famoyi caggal ɗum ɗo foof min mi tinani ɗum mi anda ɗum kono mi weltanimama neɗɗo ko ni watta neɗɗo wotto heño neɗɗo yo ƴeew ko laaɓi yidde hunde so tawi ene waɗi ko ene bonna inde woto addane abbade e hunde he ala no mbaɗɗa ni ne fewniti kam mi weltanimama hen joni noon hunde nde laaɓi mi tawi ko rewɓe ɓe tooñma ɗum waɗi kamɓe fo mi weddoyimaɓe to kasotu eyyi joni noon haal ko jiɗɗa kala ko jiɗɗa ko ɗum waɗete kala ko jiɗɗa ñaago ko ɗum watte e kawis Allah Youssouf adi ñagade ko gueɗe ɗiɗi. Seydi Sar ɗum noon konngol arta e ma mboɗa andi ko ɗo yewtere men hande haɗata so hawre welede Allah ha janggo inchallahu taala so Allah hokki en hawrude e janggo jokken yewtere men Seydi Sar. en calmini dendagal julɗo ɗo woni en duwanima ɗum ne kay en ñaaguima Allah yo Allah sembin julɓe yo Allah hokku julɓe sagoji mumen yo Allah moƴƴan julɓe yo Allah hokku julɓe sembe e kala e dow kala mo wona julɗo kala ɗo julɗo woni ene wondi eɓe gona julɓe yo Allah hokku julɓe sembe e dow ɓen ɗon ɓe gona julɓe kala feere nde ɓen ɗon yimɓe ɓe gona julɓe ƴetti e dow julɓe ɓe yo Allah hokku ɓen ɗon ko ene yona ɗumen gaga julɓe yo Allah won dariɗo hakkude julɓe eɓe gona julɓe yo Allah moƴƴan julɓe yo Allah hokku julɓe sagoji mumen kala ɗo julɓe goni yo Allah hokku ɗumen ɗon no dewri Allah taw alda e caɗele yo Allah hokku ɗumen no gurdi ɗon taw tampani yo Allah moƴƴinanen gurdemeje men so mayde yonti caggal judde balɗe yo Allah hokku en timmode moƴƴere enen kala
kala ko rewi laawol yo Allah tabitin, kala ko rewani laawol yo Allah rewnu ɗum laawol, kala kulol jogiɗen yo Allah ittan en wattana en hoolare, kala caɗele ɗo jogiɗen yo Allah ittan en humtana en haajuji, kala mette e sunno ɗe juulɗo jogii kala ɗo wawi wonde yo Allah ittanmo wattanamo weltare e weytare, yo Allah ittan en miijoji bonɗi, yo Allah ittan en sikkeji bonɗi, yo Allah ittan en ko wiyete sikkitare ko, yo Allah hokku en hoolare hakkude men, yo Allah hokku en hoolondirde, yo Allah hokku en miijodirde ko moƴƴi, yo Allah hokku en haalondirde ko moƴƴi, kala e men mo tawaka tawaɗo yo haala e mum ko moƴƴi, ko Allah tan watta noon yo Allah waɗir noon, yo Allah hokku en yiiɗodirde saabi Allah, nde wonde ko ɗum tan woni ko nafata en, noon nelaɗo sallallahu alih w sallam wi yiiɗodirde saabi Allah kamɓe naddata aljanna, yo Allah hokku en yiiɗodirde saabi Allah, nde wonnoon kala ko yiɗiraka saabi Allah koko gasata, nde wonde ko jiɗirɗon ko koko gasata, sa yiɗiri neɗɗo ko wona Allah, ko wona Allah koko gasata, wadde so tawi ko ɗum wonno sababu yidde nde, so ɗum gasi yidde nde gasa, Allah noon gasata, sa yiɗiri neɗɗo Allah ɗum koko heddoto ha e nder aljanna, nde wonde Allah kañum gasata, wadde jiɗodiren saabi Allah, yo Allah hokku en yiɗodirde saabi Allah, mbete gilli ɗi ne gona sababu dañen Allah, dañen ko Allah, dañen Allah, dañen ko Allah, yo Allah newnanen moƴƴere. Seydi Saar, mi salminima, mi weltanimama, konngol arti e ma, mi ɗaccuma ha Allah hokken hawde janggo inchallahu taala. musidɗo mon giɗo mon sehil mon Khalid Abdullahi Sy, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا نبي سلم ثم سلم على النبي yewtere men buuɗal yurmeende tarihaji annabaaɓe ene rokka mon docteur Djiby Sow. docteur Djiby Sow ko witti yanke safri yanke mo joomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena. docteur Djiby Sow tawete koto kiidira kono kadi ko cafrowo ngana bittuɗo leydi Mali, leydi Sénégal e nokkuji goɗɗi kala. docteur Djiby Sow ene safra ñaw biteɗo fibron wonata koye reedu, ene dilla ene wayano ɓiɗɗo ni, kono ne kadi kiis nem e morit gonɗo nder e jalto boowal kala. docteur Djiby Sow ne safra prostate, hande ñaw tampinɗo yimɓe no feewi no feewi. docteur Djiby Sow ne safra diabète, asma, nonne kadi tension, ɗo joddumigo koyɗe musoje, keeceji musoje, koye musoje, nonne kadi cimmiɗo huɗo gonko ko hana ten ƴiƴa mum kala mo seydani mimi. docteur Djiby Sow ene safra caɗele gorago, donkuɗo yettade joom suudu mum walla ni debbo donkuɗo ɓesnude kala mum. sa yettima docteur Djiby Sow ma wi alhamdulillah. sa yiiɗi hebde noon docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 00 221 78 353 28 92. numéro makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp 00 223 70 85 72 47. est ce que ceerno Khalid Abdullahi Sy a jarama. Allah gasata kala ko wona Allah koko gasata, ɗum noon yiɗir Allah jiɗa ko gasata. sa yiɗiri Allah yidde ma wonande gasata, Allah yurmo mon nanna mon aljanna mo gasata. yidde nde gasata ko yiɗirde Allah, gilli Allah gasata, gesa Allah aljanna ba gasata, gonon wuurɓe aljanna yidde nde gasata. a jarama kadi yimɓeɓe ndento sikki sakka, ndento haalde yimɓe ko boni, kaalen yimɓe ko moƴƴi, nde tawno neɗɗo moƴƴi mum tan ko haalede ko moƴƴi. ceerno Khalidou ko nde wiɗa ko foof ne mbi amina ya rabbi, yo Allah wattu ɗum baade yurmede, wanjoye julɓe e windere nde kala. a jarama seydi Sy. dande welde nde ñuuña ñaaña weltine fittando ko musidɗo mon ceerno Ousmane Ly, gorko mo dumga. min calmini almuda ngo kala e indema. koɗo men ko ceerno Khalid Abdullahi Sy, gorko mo sorigo. en calmini sernaɓe foye dow indema. to karallagal to ko musidɗo men Seydou Abouba, en calmini harallaɓe foye dow indema. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar, ketki malaki jaam. yo jaam Allah ñallanen ha tondul maaji wuddoro tiggere e dendagal bandiraɓe kala. ketki malaki jaam ha janggo so haaji jomiraɗo. Musa
Khalilu yerala ejehi dadiriko sabi bordo windere otolim toga sata kala fomoroka buuɗal korle se ɓure bordo windere otolim